tedduɓe ko siftirɗen ɗo koye hannde wonɓe koye ɗaka hoore fole ɗaka hoore fole noon gonɗen ɗo ko ceerno Abdoul Masih ceerno Abdoul Masih on gattanta en sifooɗo ɗaka toon a tawama hanki ɗaka ceerno Seydou a wurɗino e muɗum hannde hoko gattanta yimɓe oɗo ɗaka alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin Mustafa sallllahu alayhi wa sallam so tawi ɗum ɗumni noon so tawi neɗɗo wiyama ne haala ceerno Mouhamadou Saydou mbiyeɗa ko ya nawti e maayo ko ala pawle maayo noon so ala pawle ko mbawɗa ndiyam fof so ɓooyi a noddat bande en bandite kam mi ƴemta tagga tawde ala to paaɗa ala ɗo kaɗoyɗa a anda to kaɗoyta aɗa andi kam ko ɗum o noddat bande en gaddane kam laana mi ruttito to umnomi fof tawde to mi anda to paaɗi ɗum woni ko ceerno Mouhamadou Saydou ko neɗɗo haalata hen tan ko haqqe ko faami hen ko ɗum tan ko fodde ma e makko tan ko ɗum kalata ko heddi ko ɗacca ma yi human binne mo meeɗa janngude an jannguɗo o haala ceerno Mouhamadou Saydou ko anda ɗum ne heewe ceerno Mouhamadou Saydou almuɓe hewɓe janggi e human binneɓe alhaji ceerno Mouhamadou Saydou tawi ko human binne jannguɗa an jannguɗo o koye human binne o jannguɗa ɗum so tawi noon ko affaire ceerno Mouhamadou Saydou kadi ne weeli haalde waɗi ɗum welde haalde ko moni fof ne anndi ko goonga moni fof kadi ne fawi heen giti mum wona ina nani ko goonga ne wi ko goonga ala ko ina fawi heen giti mum wonde ko goonga ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala an noddinanimo almuɓe ɓe o faggo almuɓe ala ceerno Mouhamadou Saydou ala haaji e dañde almuɓe o dañi haaji ko mo yaadi faade to Allah nelaɗo ɗum ɗo woni haaju makko kam ceerno Mouhamadou Saydou nde o noddi yimɓe ɓe gari nde o soomodi yimɓeɓe o tottiɓe Allah e nelaɗo ko ɗum woni golle ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala ceerno Mouhamadou Saydou adi wonde ko Fuuta ceerno Mouhamadou Saydou adi wonde ko Fuuta ceerno Mouhamadou Saydou adi wonde galle aduna ko hoore fonde hirnage jeere hoore fonde ɗo wonno galle ceerno Mouhamadou Saydou o waɗi ɗon galle o waɗi ɗon woydu o waɗi ɗon boutique omo yeeya kanko ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala o adi wadde hoɗande aduna ko ɗon ɗo hoore fonde ɗo gondiɗo makko garwaniɗo ko hoore fonnajo ko gorgol mum ceerno Abdoul Aziz Kane duttiɗo rawane o deke noon ceerno nde onnono ko woni haaju makko tan ko sunna gila omo janggata ceerno hande omo wondi toon e yimɓe ne jeeya Casamance ɓen ɗon ina mbiyatnomo Alhaji Ali dey ko neɗɗo jiɗɗo sunna Alhaji Ali dey ko jiɗɗo wiyandu sunna o fini noon kala nde o ɓaari o juuroyto Alhaji Ali o ƴeewoya Alhaji Ali ɗum waɗi nde o ari o hoɗi hoore fonde o sohliri yiide Alhaji Ali kanko ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala anu ina jeeya e ɗanngal makko garwaniwal yiiloyade Alhaji Ali so tawi en naati hakkude makko e Alhaji Ali eyyi ɗum ɗo heƴata e radio he ma en ñalluɗo haalde tawa en gaynani ko noon mbaɗeten ko tout kon mbiyata résumé ko mbaɗeten tan ko jubbude hen kono faamo Alhaji Ali ɓe jiiduɗi Alhaji Ali ñande bismimo to Madina Alhaji Ali o noddi almuɓe makko e ɓesgu makko fof kanko Alhaji Ali radiallahu taala anhu o wiiɓe on jii oɗo ɓe mbi min jiimo o wi duuɓi mi meeɗani wiide onon an almuɓe yon gaddu ngaari kirsen ɗum mbaɗen duwaw ɓe mbiya ha kay o wi no foti duuɓi ɓe mbi mo ko duuɓi jeeɗiɗi o wi gila nden ko almudam to hadara Allah mbiɗa fadimo ɗo on jii oɗo o wi min gonmi koye tekkude kono jeeyi dognagal ko an ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala non noon almuɓam eɗe jibinmi ɓe foof sen kawri yi yawmal qiyamati kala mum sani ruhu mum e junngo ceerno Mouhamadou Saydou anda ali anda ɗum Allahu akbar machallah o fiiɓe ɗum o wi ceerno Mouhamadou Saydou so aduna waɗi ko jogori waɗoyde ko jaaha ɗo jaaɗa fof aɗa wondi Allah ɗum waɗi nde yeehi ha Alhaji Ali hawrelagal yalti aduna waɗi ko waɗata o ummiɗo Fuuta tan ƴetta galle bamoɗe kaɓa ceerno Mouhamadou Saydou wiiɓe
deftere alhaji ali ko alhaji ali jeyi galle alhaji ali ko ɓiɓɓe mum jeyi gesa alhaji ali ko ɓiɓɓe mum jeyi jawdi alhaji ali ko ɓiɓɓe mum jeyi wamma ko donmi alhaji ali kono jaabi fof yiyata ten machallah ɗum waɗi laygora o ummi o ummima ɗon mana kanko ceerno mofsed o yalti madina alhaji ali o yi omo larta allah nelaɗo ha wari madina gunas machallah sinno wona ko allah o wondi adde ndere jeere ladde mere baroɗe nana goodi come nana goodi ko halkata fof nana woodi ko ngabbata to e ko telloto e lettoɓe fof nana coppinoɗa tan an neɗɗo goto aɗa wonde almudon ma ɗum ɗo so tawi neɗɗo wondani allah nelaɗo mum mbiɗo ene waɗa ɗum fof yo yaltu bawol basoji gartata ɗum ko basoji ndiddata ɗum mana dogui saw tefere mum wallahi kono noon nde wonno jaaduɗo allah e nelaɗo ko huulata wallahi mi yiyani Allah ne heedi yeeso ma nelaɗo Allah ne heedi caggal ma Cheikh Tidiane ine kufru ma holko kuulata mi yiyani ɗum waɗi ceerno mon saɗi huulata haydara alhamdulillah ko huulata wadde haydara nde wonno ardima ko Allah omo rewe nelaɗo Allah Cheikh Tidiane heedi caggal maɓɓe ne sogga wallahi ɗum waɗi o huulata hay hunde kanko ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala o noddi yimɓe ɓe faade Allah daka o ine hollini ɗum ɗo wallahi kala garɗo ɗo ine joguino leeso mum ɗango ene jogui suudu mum climatisére ne wutta e dow mum kono sa ari ɗo a yiyat huuɗo ne sama e dow reedu ma tawa noon ka ministére walla ka député walla ka hayso ka président huuɗo samate ma ɗo so wona allah nela ɗum kay neɗɗo woppata leeso mum ɗan gono lelon huuɗo kala garɗo ɗo e daka he kala garɗo ɗo e daka he ko an ñamminta hoore ma an yarnata hoore ma an waɗata passe ma kono aɗa heppa daka arta tawɗo welti kadi aɗa heppade daka artata taw aɗa fewja holno jeehiɗa ndeysan wallahi ko woni sababu ceerno Mouhamadou Saydou radiallahu taala anhu nde wondi ɗo e mawɓe men ɓennuɓe ɓe nde wondi ɗo e mawɓe men ɓennuɓe ko wayno ceerno Aliou Ɓoki Diaw en ceerno Aliou Guijilon en ceerno Abdourahmane Banaji en ceerno Alpha Ibrahima en to Kanel nde o wondi e muɗumɓe ɓen gadi wondude e makko e Daka e on ɗon saaha Daka nositaka ko mawɓe ɓe tan garata ɗo kamɓe noon seerenɓe men Fouta ɓe limtuɓe ɗo ɓe ko yimɓe laaɓeteedi ɓe mbi ceerno minen de komin jiyata ɗo ko emin jiiɗi Fuutankoɓe daña hen wallahi min jiiɗi ko Fuutankoɓe daña hen saabi komin coynoto ɗo ko min jiiɗi Fuutankoɓe keɓa hen ceerno wiɓe ɓe neli ko ceerno Aliou Ɓoki Diaw selli yo haalan ceerno daka unfani wonno eyyi yo haalan ceerno on haalani ceerno ceerno noddiɓe haaɓe gaari wi reftu e ko mbiɗɗa ko so tawi kamɓe nanma o haali haw gayni ceerno wi ko noon nelimo o wi ha mbiɗa haalana on noon ko jogori arde ko heƴata e barmeji Mouhamadou Saydou allahu akbar o sa koɓe barme goto kamɓe gottoto kirtoto ɗum ɗo joni heeƴa e barme omo laara ko jogori arde ko o wiya ha noon min de mi ɗawani ɓe mbiɗa yiɗa ni ɓe no jiɗiriran ɗon mini kono noon koye gande garɗo foof kañum waɗata passe mum ƴeewata ɗo hooni ñamminto hoore mum waɗata passe mum jawde garto ko dañete ko noon o sawa o nawto galle makko wallahi gonga ɗum ɗo ko ɗum woni sababu oɗo Daka ha daari yimɓe mbatti arde ceerno Mouhamadou Saydou sa yi enen Fuutankoɓe tuggude am faade goɗɗo enen Fuutankoɓe eɗen tiiɗi koye kono noon holko ceerno Mouhamadou Saydou darniri dandemo e Fuuta ko haalaniɓe ko ko ɗum ɓe janggui mbiyata ka ala hen kay kono wona gonga ala ɗum ɓe ala hen ko haalaniɓe Fuuta ko ɗum ɓe janggui o wiɓe ko gaare ko jangguɗen ko gollen ɗum wallahi bara jangdede ko la ko fayida ko woni hen sa joguima torso ko ha hawlu maɗa jaɓɓata so torso hollatama ɗo jaɓɓata ko mbatta on torso on mbattede jarani aɗa jogo torso ɗum waɗi ceerno Mouhamadou Saydou sa laarimo tawa ko Allah meho ceerno Mouhamadou Saydou ko Allah lartata ceerno Mouhamadou Saydou lartani jogade almuɓe ceerno Mouhamadou Saydou lartani jawdi ceerno Mouhamadou Saydou lartani faggudu o larti ko yaadiɓe faade to Allah ene so tawi noon alhamdulillahi rabbil alamin eɗen mbiya noon kanko ceerno Mouhamadou Saydou Allah yoɓimo de taw yoɓimo ko certificat wallahi Allah yoɓimo ha timmi machallah mbiɗa haalanma hen qissa goɗɗo bisimilla nde ceerno Ahmadou Baro radiallahu taala anhu ari ɗo e Madina omo wonde ceerno eɓe paye nder galle ceerno he ceerno Ahmadou Baro ne heedi caggal makko kanko woni joom galle omo ardi o yeehi haw naato e galle mana o yecciti o tawi ceerno Ahmadou Baro daari ina jiime cukalonno ɗon ne pija ceerno rutti wimi ceerno ande mi fadima to tan deke ko gandariɗa o wimo jibin guel cukalel o wi guel de ko ɓiggelam o
o wi ɗum joni hawni ɗum de wona aada hadara Allah o wona ɗum wonno o wi holko ɗum woni o wi ngel ɗo cukalelde lomtimama to hadara Allah Allah Allahu akbar est ce que ine luura noon so tawi ceerti jannati no jangde o sa walla nata ndeysan Allah o wi ngel ɗo cukalel ƴetti place ma to hadara Allah ko machallah ko an cefinoɗo o wi ɗum noon ceerno aɗa andi ko ɗum noon mbiɗa o wi winde nam mi jogui so ndeysan ɗum waɗi ceerno amadou baro windi ha gayni lobbugal ceerno tidiane ha gasi e on ɗon saaha nde ceerno mouhamadou saydou radiallahu taala anu hawri e lajjal wasiyaji makko mana ina kaale e caali he ɗum mbiɗa jooɗi machallah tawa ɗum mbiɗa jooɗi kalani ko wona ceerno wona bindi wona mawɗo ne haalni mboɗo haalta ala mbiɗa jooɗi machallah e on saaha dennagal wasiyaji makko kanko ceerno mouhamadou saydou radiallahu taala anhu haaltama ɗon ko ceerno mansour mouhamadou ceerno mansour baro ko kañum janggi wasiyaji ɗi emin jooɗi tawi wasiyaji ɗi bindama ko ɓuuri duuɓi sappo e joyyi omo wuuri kanko ceerno mouhamadou saydou o wiya hay haji ko tawi bindama ko windira ko kuuɗol ceerno amadou tidiane fas to wona kayit goto mo ceerno baro winduno o on goto woni mo wona kuuɗol ceerno amadou tidiane fas ñande hen wasiyaji makko foof o haali kanko ceerno radiallahu taala anhu o wi ceerno mouhamadoul mansour kala ko hemno e ceerno ahmadou baro radiallahu taala anhu o watti ɗum e junngo ceerno mouhamadoul mansour yaadi e miñumen kala ko hemno e alhaji ali wonti e junngo ceerno ousmane yaadi e muɗum kala ko hemno e ceerno hamme ceerno abdourahim o watti e junngo muɗum yaadi e mum wa amma ko hemnoto allah inela ɗum rewani e seeɗen makko ceerno amadou tidiane seydou ba machallah bahrou seydou ba lahu ɗum ko ni woni no lelori nde o wasiyaji ɗi kaala ha gasi kayiɗum mo ceerno ahmadou baro windirno junngo mum o emin jiimi hen ceerno mansour kañum janggi minen fof min keeɗi ɗum waɗi haalde ko kaltumi ɗo ko wonde wiɗo tawa wona miɗo winda neɗɗo no windeta ko moye no mawɗo ne haalanma yejjita wa amma ko tawaɗa ko ɗum waɗa wawi haalde machallah ɗum waɗa wawi haalde alhamdulillah tawne kadi a hulani ɗum a ɗenƴaki ɗum aɗa andi kadi to faaɗa koko wonga sabi a tawa machallah ɗum noon e sen mbi kadi eɗe ceerno mouhamadou saydou eɗen gandi daka ɗum ɗo hisande fof ene wiya ɓuuri rawane so wonano gonga tanno firtima ceerno so wonano gonga tanno firtima eɗen gandini kadi neɗɗo so tawi a joguima ñamde so tawi neɗɗo inwitimama a joguima toon logement ɗo mbalata a joguima ko ñamata a joguima ɗo lelatoɗa mo wuuri so noddima gantinet a joguima wa amma daka kala meɗɗo yaade daka ina heppa ko daka artata taw o fewjino yaari o fewjino ñamri o fewjino hoɗori e ko ɗum wona gonga o wona allah e nelaɗo muɗum mana joni wawa yarude noon eɗen gandi hitande fof daka ne ɓeydo en jii hanki futuɗo hanki nde yimɓe kirdata naati ɗo jama ka fof rampile wayanno ni ko so yimɓe duwo wallahi kono yimɓe puɗo hoto paaɗen noon hankadi en ganda hankadi ɗo paaɗe ɗum noon minen kam ko woni wasiyaji men e julde enen fof eɗen jiiɗan julde nde ɗo moƴƴere inchallah eɗen nodda julɓe yo nototo nden ɗo moƴƴere eɗen kala mo allah addani hen yo woto allah wurtu ɗum kam e anji nde moƴƴere machallah woto allah wurtu ɗum e ɗum woto yalte keeceje meɗen mona aña nde ɗo moƴƴere mona ɗumno nde ɗo moƴƴere eywa lawol cheikh tidiane radiallahu taala anhu ɓo yiwirdede guila ceerno on sadio arani wallahi woyide kono noon potta e neɗɗo o ko almudo kaari kanko heeɓi ɗum sibgatallahi wa man ahsanu min allahi sibga gooboɓe fof ko gooboɓe kono jiida juuɗe ceerno jiida juuɗe enen fof sen mbaɗi sappewol men en faye maayo he enen fof en natari ndiyam kono ma won noon telloriɗo e nokku ma bandumen mballa mo loftade ɓakke so natomo wawa yaltude woɓɓe ɓeɗe kadi so jaltima kadi katuji en ndiyam no lawƴa koyɗe wa amma to ceerno mouhamadou sadi jolni almuɗum ngal sa yaltini toon koyngal ma ɓuuri ladde en hanti allahu akbar ndeysan goɗɗo meeɗi wiide an ceerno mo seydou radiallahu taala anu an kam almuɓe ma ɓe jiiɗo fof tan heɓtino ko almudo am ko waɗi noon o wi aha kala mo allah resnomi ruhu muɗum mi waɗi ɗum e nder wakande mi soki wakande nde mi majjini ɗum e nelaɗo allah sallllahu alayhi wa sallam ɗum waɗi aɗa wiya joni jola e oto tan a anda kam mi andama keptina ko e dendal e jeeyaɓe aɗa yurnomi mbiɗa yurnoma ha jettoɗen tawa anda kam mi kay minne kay taw mi andama kono noon keptidirmami pulo jeeri goto ne jippoɓe eyyi pulo goni jorɗen e jippoɓe yetti tan salminimi
yurti damal gallam tan anda kam min calmodiro yande ka almudu alaji mo sen ɓe mbi ko gandiɗa mbimi alhamdulillahi ɗum jiroto noon wallahi wallahi ɗum tan jiroto noon ɗum tawde heɗa aɗa seedima ɗum alhamdulillahi min yetti min mi annda ɗum ɗum tawde andi ni kam ɗum a jarama mbimomi joni noon mbiɗo namdima holko keppinirɗami o noon fof jiidi jelode aɗa firti o heftini hankkadi hankkadi jelode eyyi ɗum noon waɗi so tawi en naati e ceerno mouhamadou Seck janggode wawi arde eyyi kono noon alhamdulillahi ceerno mo Seck radiallahu taala ko yonata ko daña hen fof yona eyyi ceerno haade meɗen